Plein de joie, plein d'allure, plein d'expérience, la joie de vivre. Haalanɓe ko wawɗo waɗata, suka ko suka. Sabu no ɓuri dongal kaalisi, ange minge woni njaatigi, selluɓe ɓe wowla ko ɓe naafigi, ɓe ɗuɗu wala ko Allah waɗi ɓe faasigi. Assalamu aleykum, la famille. Haray kono wowiri no yo nganndi. Menen si men ari ko piiji kesi tun men wawata on addorde. Donc noon hannde kadi ko nder émission ɗo en wondi ɗo e windiɗo de ko artiste, mais min annda taw si ko artiste jo, parce que ko kanko doit en laaɓande taw piiji ɗin quoi. Si en yeeha nder ton en annday mouvement on kon no woniri quoi. Salamu aleykum. Yo, waleykum salam. Yo nge jam? Yo, ça va, alhamdulillah, frérot. Yo maake on. C'est wi'umo Gaza, phénoménal dantalité, haalanɓe ko wawɗo watta, mo wata koye ñembe, suka ko suka. Wiɗa? Woliti ko. Wi'umo Gaza, phénoménal dantalité, haalanɓe ko wawɗo waɗata, mo wata koye ñembe, suka ko suka. O tammanto, parce que en fuɗɗondirali to. Donc, musique wonɗa waɗde quoi? Yo, je fais de la musique, bro. D'accord. Konto fuɗɗiɗa musique? E ko Lagine ɗon fuɗɗi musique. Ko Lagine ɗo wonnoɗa ou bien here a yalti nokku goo? Ko Lagine ɗo mi wonno, min mi déplacé kadi mi yehi d'autre part quoi. Yawɗa honto? Yawɗa honto? E bro, mi yehi ɗo pays ji buy, mi yehi Sénégal, mi yehi Gambie, mi yehi Mali, tu vois, mais c'est à cause de la musique aussi. D'accord. Donc noon ɗum ɗon fof ko musique on wonnoɗa waɗde quoi. Ah, mais min ko ɓuri lan mapinde seeɗa, parce que o yimɓe ɓen no inude Gaza ala talan, o wawata yimude, o rewɓe ɓen hiɗama, worɓe ɓen hiɗama, ala jentotoɗo ma dal quoi. A musique on dal ko pour hoore ma tun, ou bien kono ɗum ɗon woniri quoi. Parce que min nani ya metti ƴiƴam moƴƴi quoi. On o ko yarɗa o ya sonki dede, piro wi kadi a woni pere, hein? O joni a wawi men laɓɓinande ɗum ɗon, kono ɗum ɗon woniri. Yo, je vois, ay, ka hoore leydi ɗo, bro, mo kala wowlay ko faala ko. Mo kala wowlay ko faala ko. Mo innima min, no ɗuuɗi haala, o wolnima fenaande. Mo innima mi waɗay gere, o wolnima fenaande. On gorejo an alaa yaltinanoo mo ka mi waɗi gere, walla ka mi sonkidete, walla ka mi piiridete. Bro, moi, mon objectif, c'est la musique. Ko gere an ɗen non. Sen piire ka musique. Wowleede bonaa ko tawreede boni. Añaneede haɗaaka, konngeede yelaaka. Faami ka, public on juge kon ko mi woli ɗo. Goɗɗo goo filmaneno clip e nder Dakar, ko yawɗa ton, ronkuɗa hettude on clip. Sabu gereeji ma ɗin, sabu a wela ƴiiƴam, ya metti wondude. Ka? Yeah man, bien sûr, o filmuno clip on. Clip on no mi o filmuno mo. Mais na kon ko wolɗa ɗo woni ton. Piiji bus no takki ɓaawo ɗon ko haɗi mi etta clip on. Kono no ngari etta clip on? Ɓay o, ɓay kan jeyi clip on. Piiji bus no takki ɓaawo ɗon. No ɗon musique ji ɗi watta, muññoɗa ɗi few. Muññoɗa musique ji ɗi. Clip ji gon woodi ɗi réalisata haa gayna hedda publication. Muññoɗa clip on few. Sabu des autres paroles. Wano honno noon ɗum ɗon noon? Menen noon, menen ko Télé Jama TV ɗo, alaa ko anndanɗa hoore ma o, ko ronkata laɓɓinde, ya duwa laɓɓinande men haala pos. Parce que menen si men invitima ɗo, ko ya haalan men guɓun e nenkun, senndindira men ɗum ɗon fof ko no woniri. Yo, c'est kon kon faalama wolande ɗon, woodi ko takki e ɓaawo on clip haɗi o hetto. Wonnooɓe wallude ɓen, wiiɓe no wallude ɓen, ko fallugol ɓe wonno. Ɗum ko hombo ni? Ko fallugol ɓe wonno. Wowlu innde makko nde, walla wulu mo? Ee. Kanko wonna ɗon mo anndi. Non, a wowlay goy. Min mi nani innde makko goy. A wowlay goy. A ɗon ka nanɗa ɗon innde makko ko ɗon. Ko Gasimu quoi. Ee. Ko Gasimu wonno ma fallude quoi. Ee, wonnooɓe wallude ɓen on tan ko fallugol ɓe wonno. Ko Gasimu wonno binde ma, kanko wonno manager ma. Ko no woniri, ko kanko jonda mbuɗɗi ñaami walla ko non? Menen a laɓɓinanay men, po ya laaɓa. Wonnooɓe wallude ɓen ko fallugol ɓe wonno, bro. A wowlay ko walla a wulu mo? A wulu mo? A wulu mo? Ah, bro. Hey, au fait, mi wulaa mo, mi wulaa, kanko wonnooɗo filmude on, mo anndi ko mi wonno yewde ko. Wonanooɗo waɗeede sabu filme clip o, mo anndi ko ɓe wonno yewde ko. Donc kanko ko bonnugol fii yimɓe tun o wonanno Dakar, walla anndi sigi? Non, c'est sa mode de vie, fait ko ngurndan makko ɗan non quoi. So inni ko no watta anndu ko ngurndan makko ɗan non. Na min, na fiyan woni e fallude, ko on projet ɗon o fallata. Mais na fiyan on, bro. Parce que menen men nani o Gasimu janfike heewɓe. Ɓe o gollidayno buy o janfike, haa o sakkitoro ma an kadi. O ƴettuɗa mbuuɗi, finansuɗa clip, Poccol tigi yawno filmi mo. Ka, Poccol filmi clip on haa paari. Gaz mo ronki jonde mo mbuuɗi, fii on ɗum ɗon. E, ɗum ɗon, min ko mi waawi wiide mi jonni mo mbuuɗi. Ko mi waawata wiide min mi jonni mo mbuuɗi. Allah no anndi kadi mi jonni mo mbuuɗi. So tawi noon kadi o to wi filmuɗo clip o wi kañum hendaaki mbuuɗi, mi la anndi mi jonni o ɗa mbuuɗi, haray ko mbo heddori mbuuɗi. Jooni, no, si en feƴƴi ɗon kadi, ino woodi kadi question, ɗuma, message gooto mo ɓe addi ɗo. Min nani kadi Dakar kadi ko wonnoɗa toon kadi. Genen gentenji ma ɗin, drogue, wo yeeyaynoɗa, drogue. Est-ce que a faami? Wo ko ɗum ɗon dogin ma Dakar, addu ma Guinée ɗo. Ɗum ɗon ko non woniri? E, bro, sa yii lan, tu vas voir, a yiyay directement visage ghetto youth. Je fume pas, mi fimata, mi yarata. Ya nande ghetto youth goy? Suis avec les ghetto youth. Ya nandi. Sa inni lan ko fii drogue, wondini lan e ghetto youth ɓe ɓen. Min ko ghetto youth ɓe ɓen mi wondi e mum. Parce que ghetto youth jon seedata e ɗum ɗon. Big up na o ma. Faami ka. Sabu ɗum ɗon kana ɓila o suis prêt à ye. La wakkilani ɓe. Mais na fii wiigol ko fii drogue naadi lan e feeji gono ton haa mi wi Dakar. Je voulais faire de la musique, bro. Na ɗum ittuma Dakar. Na fii drogue itti lan Dakar, bro. La mari objectif musique. Parce que hay la Guinée ɗo kadi, min nani kadi, ndaaren o message ɗo kadi quoi. Oɗo kadi min nani oɗo kadi, ari la Guinée ɗo kadi. A wi yawdit lonso. O commentaire jolo inni, wo ko fenaande wonɗa, na goonga ko manti wonduɗa e mum. O, ko ɗaynugol rewɓe ɓen, wiya ɓe anga jomba, ya wadde piiji paajuure, ya mari mbuuɗi, orele, harale ko fenaande. Ala e fus, ala e ko waaloɗa. Kono, ɗum ɗon ko non woniri, walla na non? Yo, si ɓe wii min mi uddita longe, walla lan udditi longe, woɓɓe hoolike, woɓɓe hoolaaki. Au fait, c'est ma vie, c'est pas leur, na intérêt maɓɓe quoi. Ɗum ɗon min ko intérêt am min. Si mi feni, mi fenani hoore am. Si mi goongi, ko goonga min mi wowli. Si mo huti kadi, il n'a qu'à prendre mon numéro, ou bien ɓe nodda ma an. Nodda la, mi adda ɓe haa ka longe, ɓe yiya, c'est pas du mensonge, au fait. Min mi noddata, non. Min mi noddata ɓe de. Ko kamɓe woni wol, oh non. Kamɓe wonɓe wolde ɓen. Kan yehi mantaniiɓe. Yawɗa haa ko maɓɓe. A faami? Ko ɓe windani lan kon de. Yawɗa haa ko maɓɓe haalanɗa ɓe. Mi annda ko fii no henndoraaɓe suga no wonnoɗa waɗude Dakar non, walla ko no woniri. Na ko mi wolo jala. Anndi a suusa reedu. Yo, bro. Ko ɗum ɗon si mi innuma. Longe on. Na mi ɗum ɗon, ça veut dire, suis un manager de longe. Mi manager woni longe on. Longe on no ƴetta waɗa à disposition am. Et tu crois pas, tu viens au niveau du cité Encore 5, tu demandes Didi B Longe. Ara e ha tawa, bro. An tigi yiya ko on longe ɗon non. Donc ko goonga woni ɓe wolde kon quoi. Walla ko wonɗa wolde kon. Ah, ɗum noon, ko si ɓe ari, min minata, ko minata ko mi woni e wolde kon ko goonga, parce que ɓe hoolaaki kamɓe. Jooni seede mum, ɓay ono, ɓay a inni jooni ka yimoowo, menen men rendi ko fenaande, a alaa yimude gooto meeɗa yiide musique ma, fus menen men alaa yiide, men alaa yiide. C'est que yimɓe ɓen dal, hino wolde mo haalaaji fof, hay min goy miɗo tawde ɓe goy, parce que mi nanaali hande musique ma, mi yiyaali clip ma, mi yiyaali hay huunde, hay mariage a yimata, na fita sadaka. Sadaka, ono, sa yehi toon, ko a yaw jaara. Mariage sa yehi toon, ko ɓaawo rideau ji ni wonta. Jooni an, kon no wonda waɗande musique. Parce que jooni a wawi men waɗande seeɗa, men annda ka yimoowo. Yeah, man, avec plein de joie, plein d'allure, plein d'expérience, et la joie de vivre. Haalanɓe ko wawde waɗata, suka ko suka. Sabu no ɓuri dongal kaalisi, ange minge woni njaatigi, selluɓe ɓe wowla ko ɓe naafigi, ɓe ɗuɗu wala ko Allah waɗi ɓe faasigi. Mi wii ɓe mi heɓi bammone, soɓe ɓe ittay mone, min nanda e ɓeydoɓe mone, min bunga min ɓeydana e ɓen mone, min nana innde amen hino bonne, min donkina ɓe ŋayɓe ɗon, min wacca yiɗuɓe amen ɓen, suka ko sukkar. Donc, suka ko sukkar, ɗum noon ko slogan ma on, walla ka woni suka ko sukkar? An a yiiɗo ma, ande a wona sukkar hannde, a wona njuuri hannde, an ka vrai ñamako. Ka vrai ñamaku, ya haaɗi tak ƴiƴam ma wela, ya ɓawli comme min, gite ma no wojji, ka yeewo drogue, piiji ɗi ano, déjà wo kadi ka yeewo beere, ha? A wonno Sénégal kadi on o, ha wattuɗa yimude, mi annda e haala maɓɓe kan. Mi annda ko taccu honno, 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 honno. Yawa men jokkitande ɗum. Xam nga ne xam naa ni yaa may dofloo sama xol bi, yaa fi nekk, bul invité suñu jour mariage, king buga moom la invité, tàccuma feccal la, aha. Fecc bi yaa ko moom, yaay borom, aha. Sama jour mariage, ki nga buga moom la invité, tàccuma feccal la, aha. Fecc bi yaa ko moom, yaay borom, sama buuru xol, sama buntu yaa kese ko xam, kenn du ko fukk ba jotuma, wax ma lu fi nekk ma defaral la. He, mi faala yiwde yeeso ma ngo, yeeso am. He barngol ma ngol nuralan. He miiri ma wonde wiyo nangalam. Min no welalan ko wonata takko am. Gaza, on nani ko yimɓe ɓen wolde kon, jaa ko fenaande on ɓe wolde. So wutiti waɗe ko commentaire ji, est-ce que on faami? On yi ko vrai jo jaka wonɗo, jaka na yeewo drogue, ko wonɗo yimande jooɗiɗo ɗo e nder Lagine. Oɗo kadi no hatondinni e walliteede e musique on, parce que gooto tun waawata naɓude hoore mum. Est-ce que on faami? Ko si ɓe wallitaama, si ɓe waawa ƴawde ko yimɓe ɓen faala ton quoi. Ara la famille, wakkilo ɗen, wallitoɗen mo kanko kadi quoi. Jooni Gaza, ko men faala, ko ya waɗan men ɗon gallum fii Jama TV. Woɓɓe ɓen ndaarde Jama TV, ɓe annda kadi, hoɓɓe kadi no ton quoi. Wonnooɓe wuteede ɓen, ɓen hiɓe hoolaa hannde. Aray ko kun gallum ɗon men faala ñunconoɗaa men ɗon. Menen non men yiɗaa rappude. Ko sa memay, ara bete, voilà. Hey, Jama TV no yettaade fiyan. Ɓe ɗo min no wakkili fiyan. Ko feere woni e bakitel man. Ɓe aadi ɓe change fi culture on. Jama TV no yettaade fiya men. E hiɓe wakkili fiya men. Ko feere woni e bakitel man. Mo aadi ɓe change yo vie amen. E Américain weltanama mo etani fi culture on no yara yeeso. Sabu ma jikkoto mi weltano ma. Innu yumma ma mi weltike. Yo ɓe ɓeydu duwa an on a folay. Sabu na ɓiɗɗo hutaɗo ngon no gayna. Ɓe wino ma an a nafata, handa gayni ya holli ɓe yaaju no hunte. Dumo ka wingi ɗon iltata, aduna dutata, wela metta, ko satti wo arata luttude, wakkilo fola, jango aray welude, suka ko sukkar. Big up Gaza, aray on weltanaama, kono woyri noon yon renti, paykun kun moodi, alhamdulillahi quoi. Aray en waawi fermude ɗon, caméraman haaɗen ɗo, yaaden e sayo on quoi. Aray no min ngabbi on kadi ko commentaire ji, ko min woli kon, si ko noon woniri, aray min ngabbi on ko commentaire quoi. Dimo.